En tant que un bon ami, sa nani goɗɗum, en an e Cartel no weldirɗon ɗo ni. Est-ce que an a nanay min Wanjan, milan tawa e ko organise carte fii yowgol waroya Cartel, fankana ɗum ɗon hara a arta wolana Cartel? Donc min Wanjan ko waɗi haa way soi-disant que way mi hibbi o neɗɗo min ni no ɗum ɗo mi wata yewtude ka privé. Hannde ɓay mi nani ɗum ɗo min ni no hannde ma mi huɓɓina live. Ɗum ɗo ma mi huɓɓina live, mi ara mi wenga Kanavaru, o ara o justifiano lan juste. Parce que déjà ko Kanavaru e Cartel mi deesi ɗum ɗo hengugol. Kono min yo mi waɗu photo Kanavaru o mi ara mi jooɗo. Kanavaru o ara yewta lan. Soi-disant que himo organisugol warugol goɗɗo déjà, himo tawa e ko o fetti ko ari inni capture live amen o, o inni wo ko Rima partage ani mo on live amen. Deñan. Jaka miɗo yewtidude makko, ko planifiinooɗo, mo min no mi warirte, ñiiƴe am bonnete, ɓe yoɓa Aarabuuɓe fii yo min yo ɓe ware. O yinni kadi Bari White, o rasiri Bari White, way jooni ko kanko e makko woni ardude Nice. Yaha haa tawa Bari White ari Nice. Bari White wanno 5 jours Nice. Haalno. Bari White arno tawi lalla waɗde live ka gaar. Ɗo bulannaade mo. Himo dari kanko e Petin. O inni yo fonsu Petin ko inni mo no ta fonsu e o leer. Ka gaar. Nden ñande Grand Joro, o woni ka hôtel. Ko quatrième jour on miñan makko Fooli rewɓe ari Nice. Mum, yeeya mi wii mo baaben ka réseau ji. Sabu on ɗum no wiinni mi mo ɗum, miɗo anndi on to ben an woni newɓe lan haa njandi hollimmi Qur'aanun Kariimu. Ko sabu teddungal ngal mi marani mo, e mi hiɗanaa mo aybineede. Mi ari mi tawi ko yaarɗaa wo Grand Jo no wenga hino yenne, payko hino wenga o hino yenna, mi dari. Fuɗɗori Wanjan en o wonɗo yewtude ɗo, hewtoyi paykun Fuuta, bimɓe buy. Mi ari mi dari, min ni ɓe acce. Tawi hannde kadi tellement que mettiti lan ñande o ñande ƴawgol e live ji ɗumannooɓe. Mi ari mi wi'i Bari White baaben. Miɗo anndi si mi haali ɗum ɗon, ɓe paykoy teddinkoy lan koy fof respecti lan miññiraaɓe an. E ɓe waaway teddinde mo mi teddini. Ɗuyti. Min kutrawan on min naɓidi haa. C'est vrai mi alaa fus. Kono kadi fus manka. Mi yehi haa tawi hannde kadi hewti ko affaire ko wondi ko wiyetee kon piiji wonduɗi e jamfa ko welataa lan. Ko mbuuɗi yewtetee, ballal fii mbuuɗi, ballal fii ɗum ɗo. Min ni koto banndiraaɓe ko ɓorti waɗugol ɓe fof. No waawi innude Cartel aray affiche poppita neene mo faala. C'est vrai, miɗo jaɓi haale. Hara miɗo mari preuve e hoore ma. Si mi alaa preuve e hoore ma, mi henndaaki dossier ma, a jang alaa. E no woodi kadi dossier ji ɗi mi arata mi tawa ɗin ɗon si ƴawi ka toile. Ko wiyetee haali pular woni mi woni wirtude ɗin ko ley mi arrangeata ɗum. Kadi si mi haalde ɗo buy no anndi waɗi. E mi waawata arde darano banndiraawo an ko wirtetee. Par exemple, mi inna way taw wirtu banndiraaɓe ɓen, kotiraawo am mo mi teddini mo, mi wi'i baaben on jonna lan photo banndiraaɓe an ko wirti, o inna mi publie ɗum, ma mi lanndo mbuuɗi, mi jaɓata. Naa mi on gorko. Ɗum ɗon feƴƴi. Tawi min fuɗɗike lurrude min e kotto am, parce que mo mi wi'unoo on baaben, parce que o jaɓ ɗum annanooki. Yehi haa hewti, banndiraaɓe men ɗo no innunoo yo kokseerjo wallu ɓe, miññiraaɓe maɓɓe naata ko wiyetee leydi no wiyee Amérique. Yaha haa yewta toon affaire 30 000 dollars haa goɗɗum. O kotiraawo yewtidi e ɓe banndiraaɓe. Inni ɓe, "A, min miɗo mari ɗo paykoy, si mi jonni dossier on paykoy koy, pellet mbuuɗi ma ɗi yaltay." Ɗum noon ko homɓe ɗum ko min. E wondude e ɓe mi wondi. E ɓe yehi ɓe noddiri lan, ɓe ajouti lan, ɓe yewti. Grand Jo wi jooni yo banndiraaɓe jonni men 5000 dollars. E men ndaara mbuuɗi yalta. Noddi koto am, min ni mo menen tun ɗiɗo taw ka téléphone. Allah woni seede amen. Si mi tooñii mo, ta Allah jaɓanan ko mi woni ɗaɓɓude. Mi wi koto, o wi naamu. Mi wi ɓe banndiraaɓe no wullude ni ka ɓernde. So enen kadi en inni en ƴettay ɗo goɗɗum e juuɗe maɓɓe, ɓe acceptana en ngoy ɓe nani, parce que hiɓe maapi. Ɓe faala hettude ko ɓe yangani. Mi yewtiri noon haa min Farba Sada Lindin Kundi, mi yewti grand jon fii sensibilisugol mo, mais mi ndaari mi tawi toujours 5000 on hino ka daande makko. Mi daroyi, ɓe nodditi lan pour la deuxième fois, Alpha Jan on no tawa ka appel, dari, no mo ɗo. So surri lan ma o haali, tawi naa non mi yewtirno. Haray min e makko men gayni ka live makko ɗo, naa mi naafi. Ɓe ari ɓe yewti, mi tawi ɓe ɗon ɓe nayo. Tawi jooni ɓe yewtude fii ko wiyetee mbuuɗi. Mi ari min ni kala nodduɗo lan ko mbuuɗi, kala wattuɗo lan appel ko fii mbuuɗi waɗetee. Mi waɗay direct. Mi pulan ni. Kotiraawa mo mi innata baaben no ɗon, Alpha Jon no ɗon. Mi noddoyi o, min ni mo hee. Hannde ɓiɓɓe Fuuta no ndaarde. Ɓe waawataa wallirde goɗɗo jikke. E fii sabilillahi, ko wonɗen dénoncude ɗe mari kotiraaɓe hannde fellaaɓe. Ɓe jokkiino ɓe, mi alaa coggu téléphone connexion ko jooɗoo, ɓe alaa taw waɗugol sifa ɗi piiji ɗi wonɗen waɗde. Ɓe wii si goɗɗo le maapike ɗaɓɓu ko haalana ma. E mi dari mi yewti ɗon, min ni banndiraaɓe, ɓe wii na. Min ni ñande noddituɗon lan fii mbuuɗi. Min discuti vraiment. Yawoyaaɓe inno yawa koto men faami jooni men nodditi, men yewtata fii mbuuɗi men koto men ba, meɗen hattonjini e ballal ma. Min ni awa problème alaa. Jooni men ƴettay dossier. Ɓay men fuɗɗike ƴettude dossier o, men yehi haa coxer jon tigiri wonɗo Canada. Parce que tawi mi wengi e siraaɓe makko e ɓeyngu makko. Miɗo haala haalaaji ñidduɗi ɓiɓɓe fulɓe. Yo mi reconnaisse ko mi waɗi kon. Miɗo poppitude ko e nder e ɓaawo goy. Ko min kadi non waɗi. Naa goɗɗo kadi, ko min atti waɗde. E on kotiraawo tawi jooni hersa kan ɗumannike mo, o contacti kotiraawo men on, ɗum ko hombo Bari Way. O yewti. O inni jooni kanko wo jooni, e hino ko woni ko contre coup on. Ko ɗon non min, ko ɗon non yehi haa min tigiri mi oosi yennugol mawɓe Bari Way. Min cartel. Grand jon ko ɗon o waɗi contre coup. Ɓay jooni ɓe banndiraaɓe to yoɓaali mbuuɗi. Coxer jon Canada kan inni jooni, o lanndii mo ɓe yewti. Coxer jon inni way no waawi jonnude grand jon o soom. Ko fermala min Farba hunduko kon parti makko. Ɓay non jooni grand jon hendike ɗin mbuuɗi. Grand jon inni jooni yo mi boronno dossier o, mini mi sali, mi watta. Hay ko nandi e mum mi waɗata. O inni ɗin mbuuɗi min ni waawi hay si heege waray lan. Niceville ɗo, mi yahay ka église, ka Secours catholique, restaurant du Caire, mi ñaamoya ton. No ɓurani lan maɗɗaade ɗin mbuuɗi grand. Mini si a ɗumannike jonnitumo ɗo menen geɓal amen ngal. O jaɓaali. Mi wi'i o sorti juuɗe, o fuɗɗi ɗaɓɓude alliance. Honɗum alliance on ɓe rewɓe? On tuma si non yiyoto men wi'i men naɓay mo ko wiyetee kon vacances, retraite, Barry White retraite, ko min yaltini ka, Barry White retraite, commentaire fof. Men continue non haa ɓe fuɗɗi haa miñan makko fooli rewɓe noddi lan. Ɓay o noddi lan, mi susta wi'ude banndiraawo an ko maapi ko aani. Allah no suti. Ɓay o noddi lan o yewti, mi watti Blédard ka appel. Min ni Blédard, o wi'ina min ni jooni sele waɗen sabu, aduna ko sabu. Kono nden ñande mum, tawi Ousmane Ñeeloy e Fatou Ñeeloy ɓe ƴetti affaire on, ɓe fuɗɗike agrévude. Naamu. Min Farba Sada Lindin Kundi mi wi'i sa rekili ara ya jaadano Farba. Après non min ni jooni fooli. O min no ma heggiti kono hannde kadi way min e koto ma mi yaya compteur winndo zéro. E ko non woniri ha Kanavaro ɗo mo wonno yiwde vocal mum no yalti ɗo no yenni. Ko menen waɗidayno live, Barry White, men fottayno e live, men fijay, men jalay. Ko mo telimile, ko mo mi telimile, meɗen weldi, miɗo respecti mo, mo teddini lan, miɗo teddini mo. Kala ko mi annde makko, so holli lan, mi waɗay. Hinano sabu o vocal ɗo, mi hoolotano, ko mi waɗatano, mi miijatano. Parce que e nder ko min waɗi kon fof, min e Barry White, haa no ɓe ardi Nice ɗo fof. Ko pellet, ɓay ɗum ɗon fof feƴƴi, min nodduno Kanavaro, mi remercie mo, min ni, "Ah, Mbari, min ni a woni neutre ɗe gere, a woni vrai yaagal." Min ni, "Vraiment, merci." Min ni mo, "Anndu ko enen, kala ko haajuɗaa e an, ta hésite, haalanan." Si Allah no suti, tawi ko ko mi waawata ma waɗande, mi waɗante. O inni, ok, mari. No wantiri noon contact amen bonaali, gooto blokaali goɗɗo, min watti yewtude du coup, tout, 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 tout. Haa no yiruɗon ɗo ni, o problème ɗo waɗi. Tawi himo mari goreejo, Monsieur Bari finance ɗo, jiwo 18 000 euros, o noddi lan kanko Kanafaro. Trois appels. Noddi lan ha, après o inni lan way dossier no woodi, min mo, ok. Mi aroyi mi tawi mo ka live makko, tawi ko on dossier. O jonniti lan teddungal ngal, min ƴetti dossier on, ino ɗo Blédard partage ani mo Blédard ari. Blédard waɗi ɗon décret 007. No maanditi. Directeur général on signe. Farba Sada ƴetti ko konngol. Dossier on o woni vira. Min artiri mo ka Blédard, min ɗumanni. Fii on ɗum, parce que mi jonni mo min konngol, min ni kala ko maapiɗa haalanan si miɗo waawi waɗde, mi waɗay. Tawi ko kadi huunde nde waalani lan nden, ko huunde nde mi waawata mo wallitaade ka réseau ji fii yo jamaa on anndu vraiment mo mari goreejo heɓuɗo sifa nde annde ɗo. Jaka miɗo yewtidude makko, ko planifiinooɗo mo min no mi warirte, ñiiƴe am bonnete, ɓe yoɓa aarabuuɓe fii yo min yo ɓe ware. O yinni kadi Bari White, o rasiri Bari White, way jooni ko kanko e makko woni ardude Nice. Yaha haa tawa Bari White ari Nice. Bari White wanno 5 jours Nice. Haalno. Bari White arno tawi lalla waɗde live ka gaar. Ɗo bulannaade mo. Himo dari kanko e Petion. O inni yo fonsu Petion ko inni mo no ta fonsu e o leer. Ka gaar. Nden ñande grand jour o woni ka hôtel. Ko quatrième jour on miñan makko fooli rewɓe ari Nice. Cinquième jour on men yiidi. No fof kanjum on ko on mbo abbino jaga ko Kanafaru, la famille. Jooni si mi faami e hakkille am fanɗude, wonaa haala ɗuuɗuka min mi woni ajoutude. Wanjan waɗi ɗum ɗo. Ça fait mal. Wanjan, mi posete question. Uddutu micro ma on. Farba, ko enen nanidi ɗum ɗo. Lan anndi ɗon, décret on, ko ɗo o yaltunoo. Yo yahu retraite. Ko ɗo o yaltunoo, waɗɗen décret on kaydiir ndin haa jooni no waali ɗo. Ko ɗum waɗi, ko yennaa ko miɗo waawi innude ko fof ɗum ɗon. Ɓe, est-ce que ɓe no waawi innude goɗɗo tantan, mais en arta e mum. Wanjan. On jenti lan ka, je pense que oui, je vous entends, ya. Ok. Kanavaru, hannde a waɗi ɗum ɗo, ça fait presque un an o programme ɗo waɗi. Bientôt, ouais. Ok. Bientôt, ça fait un an o programme ɗo waɗi. Ɗum fof, ya. Ɗum ɗo hino ɗumanni, hino marano. Naam. Parce que naya artun, Kanavaro ko mo amen, ko mo amen. Ko waɗi ko waɗi feƴƴino. Kono ko ma waɗiren hakkil piiji ɗi yimɓe ɓen annda. Bari White ko kotiraawo men malgré tout. Merci. Enen fof ko en ɓiɓɓe Fuuta Jaloo. Fulɓe. Min ñamma ko kadi ko banndiraawo men malgré tout. Merci. Bien sûr, ouais. An ka wonɗa ɗo, a ari, goɗɗum waɗi ko onon ɗiɗo haɓi, ko honɗum addi hannde tawɗa hiɗa tawano e team famille Farba? Ko honɗum addi hannde haa Ça, c'est une bonne question. Merci beaucoup, Bleda. Hannde, ok. Habbo tun habbo. Ko honɗum addi hannde haa tawɗa un an après, a waaway yaltinde ɗi audio ji ɗo fii innugol ko ni wayi. Et pourtant le, bi law, mi yiidayno, a ƴawayno ka live, mi sikki hay ka modérateur ka makko ton. Si mi faami. Ɗe balɗe ɗo mi ƴawi ka live makko. Ok, ça c'est une bonne question. Je reviens sur ça. Jooni, oh, habbo. Habbo, habbo. Vas-y. Aɗum ɗin acco jaabo ma ɗum non. Ko ɗum non mi woni haalde, ko ɗum non woni. Habbolan, non, na question non. Non, Kartel, Kartel, acco posa, acco posa. Voilà. Ko honno waɗi hannde arɗa haa adduɗa o programme ɗo e wullitagol ka tufunde? Ko onon ɗiɗo haɓi, Ko goɗɗo nemma, ɗum waɗi, walla ko ɓayru o waɗi ɗum, Farba o, ko ɗum waɗi hannde adduɗaa ɗo waɗɗa plainte ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo won, menen fop ko ɗum hannde ɗum faala faamude. Ok, ça c'est une bonne question. Donc, je te réponds. Ɗe balɗe ɗo hay o dossier mo min milan tawa hay ko participer ɗum ko mi modérateur ka Kanavaro. Mi e Kanavaro no gasa meɗen welde ɓuri on. You know. Au fait, so yi min Kanavaro mi aray ka live makko ko modérateur ton, mi ƴawa en wola kon faala, o tippinta lan, o blokata lan micro. C'est un ami au fait. On faami, comme Cartel aussi. On faami, mi e Cartel, min neeɓidi au fait. En tant que un bon ami, sa nani goɗɗum, an e Cartel no weldirɗon ɗo ni. Est-ce que an a nanay min Wanjan, milan tawa e ko organise carte fii yowgol waroya Cartel, fankana ɗum ɗon hara arta wolana Cartel? Donc min Wanjan ko waɗi haa way soi-disant que way mi hibbi o neɗɗo min ni no ɗum ɗo mi wata yewtude ka privé. Hannde ɓay mi nani ɗum ɗo min ni no hannde ma mi huɓɓina live. Ɗum ɗo ma mi huɓɓina live, mi ara mi wenga Kanavaro, o ara o justifiano lan juste. Parce que déjà ko Kanavaro e Cartel mi deesi ɗum ɗo hengugol. Kono min yo mi waɗu photo Kanavaro, mi ara mi jooɗo. Kanavaro ara yewta lan, soi-disant que himo organisugol warugol goɗɗo déjà, himo tawa e ko, au fait ko ari inni capture live amen o, o inni wo ko Rima partage mo on live amen. Nden ñande le mi andita on live amen, ko ƴawno ɗon, ko menen famille Farba tun sina DG. Ko kanko tun wonno waɗa logo amen. Soi-disant que kanko Kanavaro o inni wo ƴawi ton o poppiti nene amen o tippiti, alhamdulillah, yimɓe ɓen fof nani ko wowli kon. Soi-disant que wo e nder réseaux sociaux fof Cartel arno inni manti e garam bari wayti wo ko kanko tun wawata heɓude 500 personnes, 5000 personnes e live. Hara hannde ko Cartel arata yenna mo ɗo poppitam. Tay no, tay j'ai obligé innugol noddugol Cartel mi yewta mo ɗum ɗo, ma mi inna mo ɗum ɗo e privé, ko min ni min Wanjan spécial, ko min joƴƴinta live arata. Tan ɗo way. Parce que yimɓe o welday hannde, haray ɓe tufude ma ka bunnaaru, ɓe ara ɓe inna fii ma dow. Ok, jooni si mi faami ko addirɗa o programme ɗo, an a yiɗa giɗo gaño, si mi faami. Non, mi yiɗa giɗo gaño, ko ɗum ɗo woni min problème an o. Henga ka compte an, mi bulanno haa ɓernde an nden ɓutta. Wanja woni, min ko ɗum, mi haa hannde mi kerayanaali goɗɗo fof compte. Ko welduɗen wo ko welduɗen, sen haɓi annda an e Wanjan on haɓi. Ya. Ok. Jooni, c'est sûr et certain, parce que Kanavaro ko mo men. En yewtoyay, kanko kadi volonté makko on o aroyay ɗo. Ɗum ɗon, voilà, ko hakkunde men en moƴƴinay tun woni piiji ɗin. Mais an ka wonɗa ɗo, est-ce que c'est sûr na goɗɗo neluma fii ya waɗu ɗum ɗo? Ko yen laɓɓin tun annden. Parce que na yen Ok.